Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En ngari kadi e refto men ɗimmi hande kadi eɗen defto tawde Allah wallino en deftinoma ngal ɗo alluwal reftono ɗum woni allif ba jorɗo ta jorɗo e soni endu ja tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ha tongu piccuɗo ko ɗum reftono. Joni noon ngale jokken mbaɗen ɗo kadi del zadel ara zayyin sinara shintoyɗo piccuɗo saredu piccuɗo del zadel ara ɗo ara noon toɓɓere nden aro yeeso sinara shintoyɗo piccuɗo saridu piccuɗo del zadel ara ayɗo nane mi diwno toɓɓere nde ayɗo toɓɓere alano hen nane mi diwɗum kone andeni ko zayyin ayo moni ɗo ay zayyin non jiiɗe ɗo nane mi diw toɓɓere nde ɗo ko ɗum saabi nde artirama ko zayyin ay ara toɓɓere wonde dow nde addata ha wiye zayyin sinara shintoyɗo piccuɗo saridu piccuɗo ɗum ɗo fof koko janngano ala harfere wonde ɗo nde a janngano ko ɗo non gandata ko jangannomi ko ɗiggi walla ɗiggani saabu somi huccite alluwal he hay hen harfere wotere mi teskaki mi anda no wiyete andu mi janngano wadde mbaɗen dani henne mbaɗen ni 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 en keɓi cuuɗi nden noon ɗo woni del ɗo woni zadel ɗo woni ara ɗo woni zayyin ɗo woni sinara ɗo woni shintoyɗo piccuɗo ɗo woni saridu piccuɗo ni foti reftomi nana del zadel ara zayyin sinara shintoyɗo piccuɗo saridu piccuɗo anne reftomi yiya del zadel ara zayyin sinara shintoyɗo piccuɗo saridu piccuɗo gasi ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga so ɗiggino a fofti so ɗiggani jangi to ɗigga ɗeɗo karfeje jawɗa ko heewi koye majje yowa ɗeɗo ma karfeje ɗe jawɗa andu ko heewi koye majje yowa qur'ana o ha dow ko jangete hen del ko ni foti qur'ana o dow ha less ko jangete hen zadel ko ni foti qur'ana o dow ha less ko jangete hen ara ko ni foti qur'ana o dow ha less ko jangete hen zayyin ko ni foti qur'ana o dow ha less ko jangete hen sinara ko ni foti
qur'ana o dow ha less ko jangete hen cintoyɗo piccuɗo ko ni foti qur'ana o dow ha less ko jangete hen soreedu piccuɗo ko ni foti qur'ana o dow ha less del zadel ara zayyin sinara cintoyɗo piccuɗo sare piccuɗo gasi del zadel ara zayyin sinara cintoyɗo piccuɗo sore piccuɗo ari ardi ɗum ɗo e ko ɓenni ko so weɓattama hen andu a woɗɗoyi sappo e ma nayi ngari yaawi ngala alluwal ko jeeɗiɗi ngal ɗo alluwal ko jeeɗiɗi hawre no foti sappo e nayi alkulal a jangi ɗum e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo janga ɗum mbawa ɗum windude gasi kala ko windoya a jangat kala simore windade a yiyat weɓanma so masama kadi kolleɗa masde gasa kala ko windoya a tampata ɗo so ɗiggani jangdema leeli kala fayi e toppitoɗa ha mbawaɗe ganda inɗe majje hayso jiɓodirama hattare andi ko ɗum to naggam ɗum naggam gasi faami awayi tan keɓa mbuuɗu keɓa buɗɗiɗi keɓa bujjoyi keɓa bussappo capanɗe joyyi capannayyi capanɗe joyyi temedere temedde ɗiɗi temedde nayyi temedde ujunere ñaɗi jiɓodire aɗa andi hen mbuɗu ngu aɗa andi ko wiyete buɗɗiɗi anne ko noon kafeɗe mbayi ganda ko nde har fewi ko ni wiyete gasi nde ko ni wiyete nde ko ni wiyete nde ko ni wiyete gasi a andiɓe o woni Moussa o woni Samba o woni Demba gasi a andiɓe anne karfeje ɗe ganda no ɓe mbiyete ɗum woni del ɗum woni zadel ɗum woni ara ɗum woni zayyin ɗum woni sinara ɗum woni cintoɗo piccuɗo ɗum sayre piccuɗo aɗa yardi ni foti ɗum noon jangga ɗum gayna noon ƴetta kuɗol ma karne ma mbañotoɗa jangga aɗa jangga kala ɗiggiri a walli hoorema kala ɗiggirani a relti yo gonga haale jange mbawe yo rokko noon wawde jangude e ɗigginde jangowo amata so ami wawata jangowo amata so ami wawata jangowo amata so wawi wawata nani yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah won gondiɗo newna haqqillaji guddoto jawon wawde toon tampani on loraki ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam